weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dumga wuro alpha e nder galle ceerno mouhammadoula amin ly ko on waktu yoni hato ndulmaji dembe e nder galle ceerno abou baydi kaw e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal caggal pelɓodire balɗe toon to université Cheikh Anta Diop waɗa saaha jaam fuɗɗima artude toon kono étudiaji ɗi ñaagui ko wonande police tawete to campus nde yaltinte toon kono kadi ɓe jaɓani sifa no état o walla mbiyen no gouvernement o a yiiɗi yoɓirde ɓe bourse ji mabɓe ni hen to leydi Mauritanie caggal jillu hooreji ɗi toon to ak jusa gam fawde tufere mahde hôpital mawɗo hande subaka o ƴetti lanama ko ndi wawa o yaɓani toon to duwa lamorgo leydi Qatar to leydi Maroka ko landa kesa woni darnaka taw koye coalition dental hakkude lundo kame société civile woni CFR gardegol imam Mahmoud Diko ɓe kolliti maɓe koccodira e laamu transition to leydi Guinée Conakry orgal sumgoji ɗi wonde landa bloc libéral ɓe kolliti directeur adjoint maɓɓe koko bifta ɗum ko hecciyanki o taw kadi ko toon to ma totto oɗo saaha ɓe joofi en peɗeli ko laamu ngu waɗi ɗuma to Burkina Faso wonande kuulal wari warto oɗo saaha koko jogori artirede nder leydi ndi holliri ɗum noon ko laamu leydi ndi gam yogay jamfaji kewɗi walla ɓeena ñukintoɓe nandirala heɓama hanki o hakkude RDC Congo kame Rwanda toon to dewlaji États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena an jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui cardiaque neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde e ndam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala gam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yoga e muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yoga e ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to Corée du Nord ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto Koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa salade aadi ɓuuri fettude aadi
ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuude jinneji wi ko fittata aadi mo adondire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jadinde balawala danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuude jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde joya mboya walla mbiyen joyi bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemngala pular ɗo yeeso alirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba ceerno Boubacara Gaye gorko mo wuuro Ali Guelel walla ni nawtamo Daril Balka walla ni nawtamo hatton to Madina Diaƴɓe walla nawamo hatton to Nouakchott to PK 7 mo Tintina dendagal bandiraɓe Mauritanie naɓe kala Sénégal naɓe kala Mali naɓe Gambie naɓe e Guinée naɓe hay diaspora o kala wonande takkusana ceerno Hamdou Rabbi Diathia to Madina Diaƴɓe mo yiɗi kay yuɓɓinde walla mo yuɓɓinta kala hitande so tawi jomiraɗo haaji hitande hikkande noon ko 13 ndu lewru décembre no gonɗen ɗon Nouakchott ɗo taw kadi koto PK 7 ma tawtoro hen noon halifaɓe diine ɓe Madina Diaƴɓe kañum halifaɓe diine iwoɓe to Sénégal ha e nder Mauritanie kala ha tenti noon e nder Nouakchott kadi almudagu kala omo teddiniri ɗum dendagal umma islamique kala ha tenti kadi dinguire ɗe woni ɗe ko wayno weltare ɓiɓɓe fulɓe kono kadi feddeɓe sukaɓe Afrique e dendagal wonande denteɗe kala dente almudagu kala mo bismi ɗumene oɗo hen takkusana ceerno Hamdou Rabbi Diagne mo ganduɗa jogorɗo wadde ñande 13 lewru décembre hawrata koye aseɗa so jomiraɗo haaji ɗon ɗo Nouakchott PK 7 mo bismi hen dendagal bandiraɓe julɓe kadi taw koye dow inde Ansar Dine ngal cetal ngal ganduɗa ko ngal tigui daari e yuɓɓinde ɗeɗo hen gueɗe paayodinde taw koye takkusana o gorko waliyu Allah moƴƴo laaɓɗo reedu biyeteɗon ceerno Hamdou Rabbi Diathia musidɓe tedduɓe hettotoɓe yewtere moon walla mbiyen hettotoɓe jayde moon weltare TV wonande gorel te kala mon jiɗɗo hebde ɗum e nokkuji windere kala ɗo gonɗa hen sa yiiɗi tonggode nde tan sa jokkodire tonggode 00 221 78 538 34 18 mami mbaw rokkudema tonggode kala ɗo gonɗa e nder windere nde kala kumpital men ɗemgala pulara to leydi Sénégal Badara Gadiaga eɗen gandi haala muma heewinɗo hen e leydi ndi Sénégal no feewi kono kadi ko gorko dawriyanke walla ni mbiyana ko gorko homme d'affaires kono kadi ko chroniqueur toon to TFM ɗum ko caggal guila e lewru juillet nde o nanggano ɗum ko hakkude makko e sarɗiyanke hande gontuɗo jagorɗo
on Amadou Ba caggal noon haalande o haali nde faade hoore jagode leydi Sénégal ɗum jeyno sababu o nodda toon to police ha wattindi toon to kaso mo Rebos guel nde noon ko toon wo taweteno siftinde mon e mayirɗe lewru manduɗo hen ndu wonande kay wonande cour suprême yamirino nde o yalta toon kono koye dow sarɗi taw koye Diaw caggal mum noon procureur o hollirino kay wonande ma o heddu toon tawne hattujine maggo hanki o noon o heeɓi yamirore jaltugol kono noon o yaltata koye dow sarɗi no feewi ko wala ɗum ko noon ha ɗo henna ala hen taw ko laaɓine gasa kam tawa ɗo saaha hannde o heeɓi wellitare makko goɗɗo kadi keɓɗo wellitare muɗum wonande kay ko Serigne Saliou Diagne mo mbiyata Mohamed Diagne on noon ko ɓiyum ma Jambal Diagne mo ganduɗa ko jaydiyanke keɓtinaɗo e leydi ndi Sénégal tawete toon to Paris laamorgo leydi France ɗum noon ɓiɗɗo nanggano ko 25 26 lewru novembre ƴettuno moto mum ne yiiɗi yaade toon to Gambie koto poste contrôle to Karang koto nangga tawami muɗum noon ken wona million francs CFA siftinde moon ba makko ko toon iwruno Thiès yaltiri leydi ndi gam faton to leydi France guel nden noon kanko e nene makko kala ɓe teteno e nder kaso kañum kadi e ceerno mum walande ba makko ɓe noon ne keddi toon nene makko noon wona karɗo cellal ne tawe e nder safare mum kanko noon hanki o heeɓi ɗaccitede taw koye dow oɗon sifa gartaten koye hoore jagode leydi Sénégal woni Ousmane Sonko oɗo saaha kay heeɓi fandare nde yinno nde so tawi kay ko sembolinede to fate banggue permettere muɗum woni tan to banggue wonande wondemo hoore jagode leydi ndi oɗo saaha o dañi doole mawɗe no feewi taw kadi doole ɗe rokkimo ɗum wonande ko hoorejo leydi ndi Sénégal on hono no wirno ene sohli hoore jagode kewɗo doole porɗo no feewi taw kadi ko bawɗo liggade taw kadi ko dokkaɗo faddimo ha timma oɗo saaha noon wonande hoorejo leydi ndi kala kay ko joguino e laamu ne wayno usti no feewi tottimo hen nden sifande laati ko batu jagorɗe bannoɗo heccanke o hande o noon omo jeeya e worɓe hewɓe doole e nder leydi ndi Sénégal kanko on Ousmane Sonko kala kay doole ɗe joomay joguino hande o omo jogui hen ko ɓuuri hewde no feewi gartaten koye Farba Ngom maire mo Agnam tawetenoɗo taw kadi koye pavillon muɗum to banggue cellal ɓalli hanki o noon nawama e mbadi heñorede gam cellal ɓandu muɗum toon to hôpital militaire mo Wokam oɗo saaha noon ko toon wo tawete avocat makko Boubacara Cissé holliti oɗo saaha noon mo tampi seeɗa kono kadi wo nawama toon taw koye dow sifa heñade gam hollirede cellal ɓalli makko ne yatiri caggal no feewi jeheten koye jagorɗo ndema e gaynaka Mabouba Diagne on noon tawetenoɗo toon to sursarɗeji nde leydi ndi Sénégal tampinimo toon no feewi noon sardiyanke biteɗo 13 fayi arte namdademo ko fati sifa gaynaka leydi ndi Sénégal kame ndema kala gam teskede gila tan wo ƴetti ngal jagorgala gaynaka leydi ndi ne fawgi no feewi yahanno foti yarudini hen tene kadi caɗele ene keewi hen no feewi to fannu gaynaka leydi ndi Sénégal ha tenti kadi ko fate banggue ndema ha tenti ko fate banggue guerte ɗe ganduɗa so tawi ko kilo ko 60 mbuuɗu woni kay ko tijja hen ɗon noon ɗo holliti kay wonande ko fate jeeygu guerte e nder leydi ndi Sénégal kala fuɗɗoto ko ñande 7 nduleru décembre woni altina paaɗo so tawi jomiraɗo a haaji paaɗena koye ICAD woni université Cheikh Anta Diop ko fate jebgol bourse hitande ujunaje 25 hitande ujunaje 26 no wiiri jagorɗo jangde towde nde jogori fuɗɗade kay ko ñande 16 lewru décembre ndu gonɗen taw kadi koye sifa pecce ɗiɗi master 1 et master 2 étudiaji ɗi noon ko lurodirɓe hen woni hen kolliti hay loppen jadani hen foof ko yoɓeɓe tan ha timma ga ni master 1 yoɓe gayna master 2 yoɓe ɓe kolliti ɗe gueɗe kala ɓe jadani hen dañi noon étudiaji fuɗɗiɓe yadude hen ko ha ɗum ko noon étudiaji kewɗi hen kolliti jonnani kay wonande police rokkilede yamirore yo nat toon to campus ha ganduɗa weddi toon condi posnadi ñamako ko wiyete garnade lacrymogène ha ganduɗa addi hen hewɓe kay dañade hen gañande musde no feewi to banggueji ɗiɗɗi kala to banggue étudiaji kamɓe banggue police aɓe kala ko wona ɗum ko noon oɗo saaha kam jaam no fotiri kala fuɗɗima artude no feewi toon to université to ganduɗa noon so tawi kay woni ala ko gasi ɓe kolliti lekki kiɗo wonnoɗo ko ɗon tan wonata ko wona ɗum ko noon université mo Gaston Berger toon to Saint-Louis
kanyimne hanki wadi ya ngara kewdo dole no fewi hakkunde étudiaji kamɓe force de l'ordre toon to Saint-Louis gartaten koye navére a Turki mo ganduɗa jollunoɗo carburant kewɗo no fewi taw kadi ko daññoɗo pettande 4 e maajeɗe leydi Sénégal ha ganduɗa kay ko fati on carburant huula woto kay wonande ndela mum wanjade ngoma e ɓalewo woto kadi rokkude caɗele mawɗe no fewi wonande maaje Sénégal ɗe balɗe kala wonande kay équipe maji kettoɗe ɗin fannuji kala koko moɓodirano gam yidde kay ñippude faabade oɗo hen nafeera gila o yoolade no wonno e nder makko nogasi ɗiɗo wawɓe kay faabede omo jolni ken tolno 39 tonnes ujunere tonnes ko fate gasoil ɗum noon woni ko jolnuno caggal mum noon wawi widede makko 16 ujunere tonnes haw heyfini fewi oɗo saaha kama o watti lumbade kam hoolama ene gasa kama ɗen gueɗe kala ma ndew lawol ɗum tina ko gueɗe nogase jeeɗiɗi jeetati lewru novembre maydu ɗo hennandu jeheten ko toon to Thiès ɗum ko caggal nde holliti Thiès wanaɓe autorité ji gonɗi toon guykane tampini ɓe no fewi so nangue muti tan hankkadi ne suppitto ko wuyɓe e kala banggueji ɓe gawata koye posuji yimɓe ɓe koye galleji ɗe koye bitikaji ɓe goni koye motoje ne biftoro e kala banggueji jeeyi sababu noon wonande dental police et gendarmerie mbaɗi to noon jammaji lulde gam yidde kay teɓade ɓe wuyɓe tampinɓe toon no fewi jamma 3 woni heccanke hanki kala ɓe nangui ken tolno 50 neɗɗo en wona kadi 42 oto kamne fota wonde 30 ɓe nangui toon otoji jonɗi no fewi ɓe nangui toon 42 oto ɓe nangui toon ken wona 50 moto ɓe gueɗe kala ɓe nangui toon 90 neɗɗo ɓe nanga ɓe kala noon woni hen ko huuɗo bonko ko woni hen jahata hajuji mumen woni hen ko guyka woni hen ko kayitaji woni hen ko contrôle woni hen kadi ko loskede ɗeɗe gueɗe kala woni ko waɗa e dow mabɓe jeheten ko toon to Mbacké hande finirani jaam ko tana musɗo kay waɗi toon hayso jomum heddaki hen o suka debbo mo duuɓi 23 taw kadi ko biyeteɗo en mangan noon omo nawlidiri e debbo goɗɗo kono kanko en mangan o ɓooyi ñagade joom galle makko dande o yiiɗa ɗum hande o yiiɗi tan ko serede gorko noon ne sali o rewi gorko kewna lebbi omo ñaago ceergal on de gorko noon jaɓani gorko noon oɗo saaha ene tawi toon to Cap Vert hanki o noon wuddi hoore makko e suudu ha tiiɗi nawliraɗo noon noddi gorko o guila to Cap Vert wi kaari de ne tawi e nder suudu muɗum koko sali uddide gorko yamiri ɓe dajjit bafal ngala ɓe dajjiti ɓe tawi omo jogui laaɓi omo hirsi hoore makko omo lele e dow ƴiƴam makko wonande commissariat dadiɓe Aliou Fall ko ɓen tigui mbawi yettade e makko o nawa toon to hôpital Matlaboul Fawzayni gam hebde safara makko omo tampi kam kono oɗo sa omo wuuri no fotiri kala kanko suka debbo mo duuɓi 23 ñaaguiɗo ceergal heɓani yiiɗi yaltinde hoore mum oɗo henna aduna gartaten koye député mo Cheikh Bara Ndiaye walla mbiyen tan Cheikh Bara Ndiaye kañumne holliti caggal nde wanno haalande mum toon to Walfadjri o ñiŋi no fewi hoorejo leydi ndi woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko ɗum ko noon señera kañumne yaltini konngol mum holliti wonande kay oɗo saaha ɓe kolliti wonande Walfadjri fotani jabde kay oɗo henna jooɗo ene ñiŋa hoorejo leydi ndi taw kadi koye dow télévision ala ka ɗum noon ɓe dokkiɓe tan avertissement ɗen gueɗe woto battude kanko Cheikh Bara o yalti o holliti wonande duuɓi 3 omo ñiŋa Macky Sall o meeɗa hebde avertissement so tawi o ñiŋi oɗo hen biteɗo Bassirou Diomaye Faye lawol goto heeɓi avertissement firti ko Macky Sall ɓuuri fewde ɓuuri jogade liberté ɓuuri kadi jogade haqqe neɗɗo e Bassirou Faye o holliti oɗo hoorejo leydi ndi laamiɗo joni o firti so laamima duuɓi 12 hay goto ɗiɓɓata e nder leydi ndi tene kamɓe kala ndendi e ngal duuso ndiral ɗum uddi kumpital men ɗem ngala pular e nder ngendi ndi leydi Sénégal paɗen ko toon to Guinée Bissau caggal o kuddata bannoɗo toon to Guinée Bissau Oumar Sissoko Embal ha yahana koyɗe jaam tawa to Dakar iwi to Dakar fayi toon to Brazzaville fayi toon to Maroc wala ɗum ko noon suka debbo Maroc najo joɗiɗo Sénégal portimo plainte taw koye justice mo leydi Sénégal ko fati banggue 1 milliard gonɗo hakkude mabɓe ɗum ko guila walla maki e dow oɗon sifo oɗon saaha noon wonande justice mo leydi Sénégal
holliti ma udiden a loyngo yangono feewi jeheten ko tonto Mauritanie coopération ɗum ko hakkunde cetal ta'azura kame jagorɗo rewɓe kame sukaɓe ballodiral ɗum noon ko fati banggue wallidde sukaɓe wudurɓe handicapé en maɓe gon 1,300 suka kala ma mbawa wallodirede Sidi Wuldu Moulay Zeyna ko on woni gardiɗo ngal cetal ta'azur hakkude makko e jagoɗo biyeteɗo Safiya en tahaha ɓe mbawi tigui yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi nden sifandema wonoy go piccal 6 milliard ko préji uggiya ngam wallidde ɓeena ha mbawa yoltande hujjaji men yoga e gueɗe golle e nder leydi ndi kala horejo leydi Mauritanie Mohammed Wuldu Cheikh Al Azwani hanki o ƴetti ko hélicoptère ɗon ɗo galle lamorgo ngo weewi fayi toon to Agsus ko toon fayi tuufere ngam mahde hôpital mawɗo jaaduɗo e jamanu taw koye région de inséré hewɓe noon hanki kolliti hen weltare men mawde no fewi o jofti koto Nouakchott lamorgo leydi ndi subaka hande o aljuma o ƴetti laana makko ndi wawa o yaɓani toon to Douha lamorgo leydi Qatar omo yaade sete timmuɗo ngam tawtorede jonde wattude omo tawtorede ganduɗa ko jonde wattude nogas tati ɓiire jonde taw ko from toon to Douha jogonde joɗade ñalawma janggo o 6 ha 7 taw ko toon to leydi Qatar keddoɗen koye leydi ndi Mauritanie jonde hakkude jagorɗe woni hakkude jagorɗo jeeygu faggudu eɗen jagorɗe ɓe jooɗodi koye hoore jagorɗo leydi Mauritanie woni Mokhtar Wula Dieye ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi ɓe gatti koye heɓanade ko wiyete Ramadan woni lewru korka ngam teskede natti woɗɗude no fewi guilto banggue sukara tamoroje kosam pat eɗen gueɗe kala jaadoje hen nebam wasa ngakkude taw kadi coggu ngu en wona coggu bebɗo no fewi woni ɓe garti e oɗon sifa no fewi ngam yaññade e nder ɗeɗon gueɗe hollude ɗum wonande hirande fewjete ko ñalawma ñamete noon ko jamma alay saago noon ko guila e joni kay lewru korka Ramadan heɓante wata ɗaccuten ha fano mbiyama heɓono ɗum naata e lewru korka taw ala kala ko koriɗa hen holliti ɗum ko hoorejo jagoɗɗo leydi ndi Mauritanie tribunal de Nouakchott Sud ñaawi wonde suka gorko ɓoggi 100 e dow keeci muɗum kono kadi ne ɓoggi 100 e dow keeci muɗum taw kadi omo yoɓa kene fotto wonde million taw koye koppareji uggiya kono kadi omo taƴane hitande e nder kaso ɗum ko caggal kay nde o yaltidi e suka debbo jibinaɗo 2006 hitande 2006 ko alda e dewgal saria ɗum noon holliri koye wawnere suka debbo o waɗi ɗum ɗon tribunal mo Nouakchott ñaawi goto e ardinoɓe Somelek duuɓi 5 e kaso ɗum ko hanki o ene yoɓa 13 million koppareji uggiya kiɗɗe ɗe ɗum noon ko caggal kay nde o dirtini koppareji kewɗe no fewi taw kadi koye nder oɗon société ɗum ɗon uddi kumpital mine ɗemgal Pulaar e nder guendi ndi leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali wonande kay ko fati banggue coalition taw ko landaji lundo ne wondi kadi société civile ɗum noon ko cetal bitegal CFR oɗo saha fandare mabɓe kay ko moɓodiral hokkude sembe ngam wonde yeeso huccodirde kuccam e kuccam e laamu transition ngu ganduɗa ngu jooɗigu gila tan 2020 ha yettiɗo hen ala kala ko gasi to banggue caɗele leydi ndi wonande kay wonande jangoji e wargoji e lebte duppude kono ne kadi e sogde hande leydi ndi ne wuuri kaɓama kuppiraji carburant ko ɓeydugol coggoji wonande kala saaha armée leydi ndi saaha ko pelle joguitiɗe leydi ndi ko deƴƴuɗo e kalɗo kala woni koye kaya mbeya musto no fewi ɓe cuuɓi noon ko imam Mahmoud Dicko mo ganduɗa ko baɗɗo exil toon to Algérie guila e ɗin saahaji ko on ardi ngal ɗon cetal ɓe kolliti noon maɓe gummin hen haare mawde no fewi holliti ɗum ko joguiɗo konngol on mouvement mo CFR woni Etienne Fakaba Sissoko ko on holliti ɗum ko hanki noon walla mbiyen ko hande ni ngal cetal darna ngam huccodirde wonde nguɗo hen laamu transition ngu ganduɗa ɓe gandani holde laamu ngu jogori artoyde juuɗe civil en ɗum jeeyi sababu eri darde mabɓe ko beele oɗo saaha sungoji ne keɓane leydi ndi yalta e laamu koninkoɓe naata e juuɗe
civil en mbeɗa yiɗi daña udditade to banggue jokkondire e wellitare leydi ndi kala keddorɗen koye nder leydi Mali wonande kay autorité ji leydi Mali ɓe jeddi ha mimi leydi yogay vidéo ngaji jirliɗi yogay laytirenno gam wiyede ko fati ɓe carburant kadi koko ngakki e nder Bamako holliti kanko on jaagoɗo on fannu wonande ko fati carburant nanay moftirɗi Bamako kala station mo garɗa ene jogui wonande kuɓɓam muɗuma ha timmi to leydi Mali keddoɗen conseil national de la transition woni CNT ko suudu hakkunderu woni suudu sarɗeji ndun kay ɓe ɗetti lulde maɓɓe puɗɗima lulde maɓɓe nde lulde noon ko lulde budget ji 2026 to sala Djilia Baba Sissoko taw kadi ko toon to centre international de la conférence de Bamako woni CICB ko toon nde ñalɗi mbaɗa taw kadi toon nden lulde waɗa jafoɗon ko toon nde lulde waɗa e gardegol général Malick Diaw ɗum noon ko ɓen sarɗiyankoɓe luliɓe toon gam ɓettande ɓeto golle hitande fande nde wonande jagorɗe leydi ndi leydi Mali wonande kay ɓen worɓe joguitiɓe armeji yiɗɓe jaam wonande ngal catal ngal mbiyata DDR dari ngal ene walla yimɓeɓe ha mbawa joƴƴinde ɗin armeji wonande ɓe puɗɗitima toon to Meneka ujunnaje ɗiɗo harbiyanke oɗo saaha kay puɗɗima joƴƴinde armeji mumen ngam o saaha wadde intégré ko fati e miijo holno watte haaɓe keeɓa gurdam moƴƴam taw koye dow oɗon sifa kala ɓeydogol ndenka jeereji leydi Mali kala ɓeydude ndenka e kisal jeereji leydi Mali ɗum jeeyi sababu noon wonande général Assimi Goïta toɗɗima taw ko biyeɗo Cheikhouna Malam Diallo o woni directeur général de douane leydi Mali kala ɗum noon ko yidde haɓade kala ko fati e fraude eɗen gueɗe eɗinon fannuji kala beele leydi ndi ɓuura wawde ƴiltade to banggue faggudu mum kala to Guinée Conakry paɗena parti bloc libéral ɓe jaltini communiqué hanki o ɓe kolliti wonande directeur adjoint de campagne Massa Dougou Gavogui koko bifta ɗum noon ko ñande jamma tati ndu lewru hecci hanki o toon to mattoto ne tawe e nder Conakry andaka noon holto nawa ha joni kam wonno adjoint directeur wonande landa bloc taw koye sumgoji tijjani nogas e jeetati ɓe erima so tawi kaya ko laamu ngu nangi yo accite guila e ñiŋoje ha e goɗɗum kala kono ha ɗo henna ɓe keɓani hen taw ko laaɓi wonande ardinoɓe douane ɗiɗo taw kadi ko nangganoɓe ken wona hittande Ndumba woni ancien directeur général des douanes woni général Moussa Camara kame colonel makko Guéré Diallo mbawi accite ɗum ko caggal nde ɓe joofa peɗeli aɓe dirtini ken tolno e temedde jeeɗiɗi milliard acciddeɓe noon hande ala kala hujja gonɗo hen beele tawa kay mabɓe walla ala koɓe yaafaɓe to banggue horejo leydi ndi woni horejo leydi taw ko leydi Guinée paaɗen ko toon to Burkina Faso noon laamu ngu ƴetti pellital hanki taw koye batu jagorɗe yidde artide kuulal ngal ganduɗa so tawi neɗɗo jam fiima jam fattowɗo taw sari ne yamiri yo ware walla ñukkidade ko laamu yahata walla ko mawɗo leydi yahata walla ñukkido secret ji état eɗin fannuji kala walla jamfaji towɗi yidde wadde kuddata walla yidde jamfade leydi ndi walla yidde wujjude wona sifa e gueɗe kala jomum ne wawi warede taw koye sara leydi ndi ngal kuulal ma nawe toon to sursarɗo yejido leydi Burkina Faso ma waw wondede toon kono ɗum konon Burkina Faso koɓe jeetato kamɓe kala ɓe jeeya koye ONG goto ɗum ɓe ɗaccitama ɓe nangganoɓe guilay octobre ne hen tato ko Europe naajo naɓe e nder ɓen Europe naɓe hen goto ko franco sénégalaise ɓen noon ɓe nanguira wonande kaya ko ñukkindade kono ɓe mbawi ɗaccitede o saaha gonaɗo o to Niger wona wat mbiyen to Nigéria biftama toon taw kadi ganduɗa ko prêtre catholique e nder état mo Kaduna on noon moɓe mbiyata Zaria taw ko prêtre Emmanuel
Emmanuel Ezar moko on tigi biftaɗo 23h e nder juulirde galle muɗum ha ɗo noon andaka holto nawa hena keddotoɗen koye Niger to Niger paɗen ken tolnoye nogas e jeeɗiɗo taw kadi ko joguitiɓe armée ji habdiɓe armée leydi ndi ko ɓen goni waraɓe 17 wallidiɓe mabɓe woni hen noon ko nangaɓe ɗum waɗi ko sanga 23 ɗum waɗi ko ñande 24 et le 23 lewru ma nde taw koye opération yaltinum ko télé Sahel e nder région de Difa ɓe kolliti ɓe tetti toon autoji e motoji kame cartousaji kewɗi no fewi aɓe jokki on opération beele leydi Niger ndi ene ɓuura wonde e jaam e kisal gam teskede to banggue leydi Niger oɗo saaha nden kay kisal mum e ɓosano fotiri kala to Côte d'Ivoire gouvernement leydi ndi yeddi ha mimi leydi kay wonde laylayti kewɗi kolliɗi wonde vidéo ngaji kewɗi wonande kay taw ko gendi yankoɓe harbi yankoɓe rebelle mo Al-Jawad ene tawe e nder leydi Côte d'Ivoire ne mbaɗi toon wonande joɗorde mumen beele daña doole toon to leydi Mali ɗum noon wonande kay Amadou Coulibaly ko porte parole wonande gouvernement leydi Côte d'Ivoire yeddi ɗum ha mimi leydi o holliti ɗum wodani heddoto noon hande kam vidéo foof ene wawi waɗede wiye ko ɗo waɗa walla ko ɗum nde tawno intelligence artificiel hande o ene heewe ɗen gueɗe kono o holliti ɗen gueɗe godani hay seeɗa paaɗen koye RDC Congo hakkude Rwanda e tawtorede woni hooreɓe leyɗel ɗum ko hanki toon to États-Unis d'Amérique to galle danejo to e yeeso Donald Trump e deftere mum hooreji leydi RDC Congo woni Félix Tshisekedi e deftere muɗum hooreji leydi Rwanda Paul Kagame kame deftere mum kamɓe kala ɓe ciifi jaam nandiral guerre mo ganduɗa ken tolno e duuɓi 30 ko fawi hakkunde leyɗele ɗiɗi wonde Rwanda ne wallita rebelle mo M23 oɗo saaha nde on guerre dartoto ha laaɓa ha wiye ceera wonde hooreji leydi Rwanda holliti weeɓata kono mo mbaɗ effort nonne kadi hooreji leydi Congo holliti ɗe gueɗe mbeɓata kono sa kamɓe kala maɓe ɗofto nden sifande Donald Trump holliti sifande noon ne waɗi ngaalu nder ne waɗi gadde haalis nder kewɗe no fewi kame business uji kewɗi so tawi ɗum duumima ɗum ma duumo so duumaki ɗen gueɗe ma taaƴe kono koye tawtorede hoorejo leydi Kenya kono nonne kadi e tawtorede hooreji leydi Burundi e hooreji leydi Angola Togo ɗeɗo kala mbawi tawtorede ndeɗo henna sifande taw ko hanki toon to États-Unis d'Amérique to Washington to galle danejo to Russie jillu hoorejo leydi Russie woni Vladimir Poutine toon to Inde gam ƴamoyde Inde beele ne sooda armée ji leydi makko leydi ndi wawa dañde haalis ko wayno missilaji kame hafalɗe avion ngaji hayso tawi wonino Amérique kam jertinino Inde kono hatta kam Inde holliti ene heeɓi sodde ɗin armée ji ɗi leydi Russie nga ngu jillu ngo Vladimir Poutine toon to Inde soyani kono kay sooyi ko jillu hoorejo leydi France Emmanuel Macron kame 40 taw ko chef d'entreprise toon to leydi Chine yeehi toon jillu balɗe ɗiɗi alan ko gasi yogay cifande nandiraɗe taw koye ɗiɗon fannuji kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ñalawma janggo so haaji jomiraɗo mon ketto musidɗo moon haali Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah o hiranen